tedduɓe goto kala salminama inde mum tawi kadi no wondi e mbaadi yettode mum goto kala to suuɓe ɓernde mum salminte welto weytoɗo salminirama ɗon mbiɗen mbaɗana mon ɗo yimre wiitende Tesskuya. Tesskuya ko gandal maando ɗum a mantoto mbaadi a faytata a teskoto inda yejjitta alkule pulaare limtu mum mbaade sifa mum tesku ɗum aa ko Allah mo hono mum ala baya ko ballal Allah bawɗo mo ronkani baya ko ɓamtare hewteeko so en ɗentani caa ko cagatagal e cellal doole pamɗani daa ko darnde dodade taw en ngamani ɗaa ko ɗemngal woni ɗaliloñol ngal woodata so ngol woodani e ko endam endu yumma ko yurmede faa ko feere fandare faggudu ɓamtare gaa ko gandal ngesa ba siirani demda bo nimsani haa ko hare ayare basal moƴƴani ii ko inde inni kala majjani jaa ko jangde jamiroje gena towɗo mo lesɗani kaa ko kawral woni doole ceeragu naftani laa ko lelnen laabi sodorde ɓamtare ko leelani maa ko mahoɗen e gotagu taƴen ɓoggi maccugagu pofeni hendu ndimagu naa ko nangodiren haa tiiɗe taw en ceertani ñaa ko ñaantugal min yo ñembu ganni soofani ŋaa ko ŋari e mbaadi en mbasani o ko lemto gena aɗengal jasani paa ko parnoroɗen ko gonnen so en puuyani raa ko ri majje ratti raddi addi gande ko leelani saa ko sali pinne e gande ngal men tarnen taa ko tarik ɓe taniraɓe golluɓe ko famɗani ko ummo dada dara lomto ɓe taniraɓe golluɓe ko soofani ko windu janngu Pulaar sa ɗayani yaa ko yowitare addi yaware moƴƴani ƴee ko ƴellitare pine gande ɗemgal men noddi mbaa ko mbinda ndaa ko ndaara ngaa ko ganda njaa ko janga ha mbawa ko jambewal ko alkulal no alkule ni koye limtangal jeeya limta Pulaar ko capantati Pulaar yo jange haale naftore yo wuur Pulaar ɓamto haalom yimre Abou Mamadou Badje bol Pulaar ka sawrul karam Demba Diallo legal sibaw dural gaynak e ballal jibba e sawru Fati Amadou Diallo legal sibaw dural